Assalamu alaikum sudu gandal Brahman Hulde Ali salmini on. Ayo oɗo maccuɗo Allah gonduɗo e tooke emin gadda hen ko min kalanaka ne ojoji kono won waɗɗo ojo umori ko Guinée omo arde boddi he kono ɗo e frontiére Gambie Sénégal banggue hirnage Tamba hirnage guuriɗo e worgo waɗama ɗon eywa dande ko wotere boddi so ngati tan kala ko boddi ngati ɓe mbi ene faɗɗo yora wiya kos sikke mayi ha jomum asana gaska bagi seeka woodi mo ɓe noddi téléphone on ko bandiraɗo mo boddi ndi ngati o mbi kaari noon mayi o wi ladial ari ardi hoddiroji Allah ɓe mbi ko boddi ngati o wi holli tuma ɓe mbi ko naggam o wi ala balɗe tati mo boddi ngati mayata ɓe mbi o maayi min ceeki bagi min gasi o wi kala nde gubbuɗomo min aɗon gendarmerie jiiloyɗe lamɗam mbaɗon jungo hewgo lamɗam mbaɗon e nokkuyel bangel ndiyam caayi noon ha saaya jarnon mo o tutat tooke ɗe kala noon nde celɗen ko mbanmi ko kalmi ko nawɗomo gendarme ubboyɗomo min aɗon gendarmerie ɓen jaggi lamɗam mbaɗe nokku ko kalta ko fullo fotare o memmini ha lamɗam ɗam saayi ɓe jarni paɗɗiɗo ne yoori comme ne sekana bagine asana gaska nde ndiyam ɗam yettiri ndu tan ɓe cokti gabla gabla cokima ɓe loƴƴimo ndiyam ɗam yettade e tuure wiide ƴarfoti tooke jalti ha laaɓi waaji fiɗɗiti ummi jooɗi ɗo to Guinée ɗo waɗi min nani ojoji ɗi ha pulajo goto nanɗo minen gondi groupe wiyete ko Samba Sow hoɗi koye frontiére Gambie Sénégal he o wi o nani audio o yii ɗum o nodda téléphone wonde baali makko taƴima to ladde to ɗum yoɓe peccima o ummi omo heeñi omo yaha ñalawma tan ha koyngal makko wiye boddi ho boddi ndi ngati moye feɗendu wordu he ngati moye coddugol noddudi koyngal ni so warde mi anda so warandi mi ara tan o doggama rutti o faati galle yito sayni lamɗam o yari o wi mintaji 5 lamɗam woni e reedu makko taw wi tuura ƴara o tuuti ha laaɓi cerra wayi kono hay onno ha ñuñum fiɗanomo ni o waɗi balɗe dammowol makko mbeewa ngata boddi leeli lappi ɗum kono yippa ndiyam o sayni lamɗam e sukkode bidon ngaji weeliɗi ha saayi o falki ɓotaba o wi ɓoto leka ɓoto wi guet hafti wone ñamde ɗo joni kam kala ko waɗirteno tooke ko oɗo kabaru ko ari ko hawrama lamɗam ɓuuri yawde ɗum noon kadi lamɗam ɓuuri ɓattade en a siroyta galle fof ne waɗi lamɗam bitig fof ne waɗi lamɗam so galle maɗa tan hoddima ne jogui lamɗam enen fof mbaɗen ɗum ɗo testé ha tawen ne selli namtoɗen hen lamɗam e boddi ko automatique mi yi goɗɗo yeeso yeeso min kadi luumo manda duwaño o wi boddi ngati puccu ngu maayi wiya maayi puccu dasa o ari kanko o wi o puccu mayani o puccu ko maayi so puccu mbami horsinde mum sa yimi dasi weddimomo ladde ko maayi o maya hata boddi ngati bal tati o mayata o wi wadde rokkam wi haade yiiɗi jiiba naw o yaade puccu o tawi puccu to maayi to puccu ɗifti o ummini puccu addi ha galle joom puccu tan joom puccu fijjugo huno itti ujunnaje 10 sefa rokkimo wi mboɗo ñagorima sappo walla puccu ko an jeeyi kono ujunnaje 10 nani gaccirama puccu on jaggi ujunnaje 10 yi on ko yeeso min kaali lum manda kala mo boddi ngati walla ngati jawdi ma hoccu lamɗam cayna hayso huno ko soki wiya ko maayi softu huno kon loƴa ɗum sen jiitere enen fof namtoɗen hen lamɗam ɓuuri ɓadade e siroyde lekki e jate ɗum ne woodi on fina ɗum ganduno ɗen kono joni wiyama lamɗam ko automatique mbaɗen jiyen so nafi enen fof jañen ɗum lamɗam e boddi ko ngata boddi kadi mayata bal tati 72 heures mayata bal tati assalamu aleykum aywa sa andi hunde a nani ɗum haalan bande en minen nde waɗa gani hanki min koolima wonde waɗa ga e leydi Sénégal he on kadi minen ndendi groupe artiri haala ga wi koy ko nanduɗen e boddi haala ummina ko Guinée ka min mi waɗe hooram mi dañi jaam mi tuuti mi yarni dammulam ene faɗɗi noon e yorni kon lappi ummimi wattidurde assalamu aleykum wa rahmatullah Dramane Hulde Ali Allah waɗan en jaam sutoro e suura jarama